weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to bele ndendi to ganki to ɗalhaya to tulde baali to tulde baali to wuro djibi alpha to seyena wuro molo to seyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdiuma to sinthiane gourdiuma to dara salam to gurela sangi to tulde ko on takkusan jula ha to galle ceerno amatijane alpha mama sileyba to moderne ha to galle makko samasa to killinkara kay heydi e ko taari ɗum kala ko on takkusan jula ha to diaba liduɓe kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi mauritanie mohammed cheikh el ghazwani gonnoɗo e jillu muɗum to algérie lamorgo leydi algérie tawi ko tawtoriyede batu wattowo jeeɗi ɓiyu ko fate leyɗele kutortoɗe gaza o jofti aseta hanki o e nder nakshot lamorgo gendi makko ha joni to leydi mauritanie député landa frita biteɗo el id wul mohammed en o holliri tigui aseta hanki o e nder conférence de presse wonde kay ko kettuɗo gembe makko yidde kay jeeyede e mbiri ƴamyoɓe lefol laamu yidde ardade leydi ndi e sumgoji tijjari e lewru juin 2024 to leydi sénégal diɗɗal landaji lunda ha ko kay ko yodnoɓe moɓodiral mumen ñalawma hanki o to bowal ngal HLM Grand Yoff yidde namdade kay yo sumgoji juɓɓini ko adi leydi lewru avril ko adi ko manda Macky Sall hoore leydi ndi ene hibba ɓe hollirama noon e nder moɓodiral ngal wonti ko garmi ngala hakkude yimɓe Ousmane Sonko hakkude muɗum e yimɓe Khalifa Sall to leydi mali ko gérant magasin taw ko transfert halis biyetenoɗo bana master orange monima bamako kañum tigui bandiji taw ko wuyɓe joguitiɓe ɓe hinde braqueruji jani e makko jooɓi fittandu makko to leydi Burkina Faso e nder weekend ɓennuɗe o hollirama tigui ñande aset e aleta ɓennutto o fodde temedere capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo taw fo ko jamburaɓe to rewo leydi ɗi mbasi pittali men e janguji seɓɓitiɓe kedde afrique ma en ketto musidɗo men alassana oumara mbothia habaruji men jolam jaɓeri so waktu roki anja ha to leydi Ukraine kalen guerre hakkude Israël e Hamas jen ha to leydi Pakistan ha to Malaisie bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren o wi o firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo yoga ñabboji cuuɗetoɗi e nder ɓalli kala ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo guittowo dabare neɗɗo kumiɗo donkuɗo kayitaji caɗele dewle poɗodirteɗo laamu kala mum de sa jokkodire ceerno ahmad tidiane diallo ma wi alhamdulillah ceerno ahmad tidiane diallo ko wittiyanke fannu leɗɗe omo jogui leɗɗe cafroje an neɗɗo puƴiɗo kono ne kadi gonduɗo e ɓandu musoru koyɗe musoje mo seydani memi kono kadi leɗɗe gorago an debbo donkuɗo ɓesnude kala mum de ceerno ahmad tidiane diallo gorko melga wuuro jinneji holliti ene humpiti
ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete to Paris laamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno ahmad tidiane diallo ene andina ɓen finoɓe to Dakar bas makko ene tawi ɗon woni ɗon ko biyeteɗo Abdoullahi Diallo ko musidɗo makko on noon mbatta ko 77 714 94 15 finoɓe to diwan Dagana ha to Rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Ahmadou Dia gorko mo leeraɓe on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno ahmad tidiane diallo ene andina dendagal mauritanaɓe kala finaɓe to noksoɗa ɗo robin kap ene tawi ɗona musidɗo makko miñi ko biyeteɗo ceerno souleymani diallo sa jokkodire makko mawrokke tongode oɗona ceerno ahmad tidiane diallo ene jogui wittoji ɗi witti ko fate bangel leɗɗe cafroje goragu nonne kadi safra kala yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala tenti noon fibron kiis neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje e ko nandi hen kala kawisa mawɗo e kiiɗo hen nalliki mbiyaki gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to korodinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawdiri no feewi yoga e docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon an neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to korodinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum ayi tat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone aletta tati lewru mbooya hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi dewo nogas e ɗiɗi lewru yaawa hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyyi habruji men e ɗemgal pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko idi kabruji men noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma eɗen pecca sunare
sunare e dendagal bandiraɓe men kala dendagal hettiyankoɓe jaltugol aduna nene men tokoso biyetenoɗo Kumba Defa noon hoti jomum koto jaaba liɗuɓe ñalawma hanki o ko subaka hande o wira to saare gonga nde jaaba dendagal bandiraɓe noon hoore fonde naɓe daabiye naɓe e dendagal likseɓe naɓe ha tente galleji sisiɓe kala eɗen pecca e mumen sunare eɗen duwano noon hono goggi meɗen Dieynaba Defa tawateɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie e ɓesgu mum ko wayno ceerno Mansour Baba Elsi e dendagal miñiraɓe mum bandiraɓe mum rewɓe kala eɗen pecca e mabɓe sunare ɗum mbiyata tan duttiɗo o nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie noon cifti e daari e gaddagol Abdoulaye Ndiaye ɓurɗo lollide Demba Babaɓe ina tawe kay e ñalawma hande o e nder France tawi koye bismago Fuutankoɓe tawateɓe toon to leydi France ko gila aljuma noon nogas e tati lewru février o ummino to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o rewiri noon koto Las Palmas to leydi Espagne ko gila toon noon o jaɓɓama toon o teddinama toon ko gila toon kadi golle ɗe puɗɗi ñande Abdoulaye Ndiaye yetti toon to Nantes to leydi France tawi toon ko guiƴiraɓe makko e sehilaɓe makko kañum men tigui jaɓɓimo toon bismimo toon ko wayno Ibrahima Ndongo en e ko wayno hoorejo fedde Mauritanie naɓe wurɓe e nder wuuro Nantes taw ko fedde rendinde dendagal Mauritanie naɓe alda e faltor ko fulɓe e sarakulleɓe e safalɓe e dendagal jolfuɓe kala kañumen denti nde ɗon fedde tawi kay kala ko initortoɗo to leydi Mauritanie kamɓe nden dendi nden fedde noon bismima Abdoulaye Ndiaye e fedde witende Asmana kadi ko fedde rendinde dendagal ɓesgu Mauritanie naɓe tawi alda tigui e faltore nden feddene ɓe teddinimo toon ko cente aroɓe salmindemo e juurademo to Nantes toon aseta hanki yoki yiiɗe fayi jamma cifti e daari e gollal Abdoulaye Ndiaye ɓe mbaɗi toon golle payidinde no fewi ɓe belni tigui jamma o hano hannirta ni subaka hande o noon Abdoulaye Ndiaye bisma tigui koto Paris lamorgo leydi France tawi ko bismago biyeteɗo bandiraɗo debbo biyeteɗo Sellili ko kañuma bismimo toon tawi tigui ko yamirore e welede joom galle muɗum e oɗo saaha ñalawma hande oɗo saaha mo kalten ɓesgu Babaɓe naɓe e dendagal Fuutankoɓe e fulɓe kala ne mbi dak e nder oɗon galle tawi ko arɓe tigui deddindemo e yidemo e yewtidde nokko e dusde ñalawma hande o Abdoulaye Ndiaye kadi ñalawma jamma hande o holto bisma mo ɗamini wadde yiide tawa kadi ko toon o waloyta e nder Paris lamorgo leydi France siftinde on noon ɗo kay ha darorɗe lewru korka ndu programme ko jokkodirɗo tawi ko fati kay e cifti e daari ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie gonnoɗo e jillu mum to Alger tawtoroyede so batu wattongu jeeɗiɓi walla lawol tawi kay ko fate leyɗele joguiɓe gaz o jofti aseta hanki o e nder Nouakchott lamorgo leydi makko o tawi noon ari jaɓɓade mon to boowal laaɗe diwoje hoorejo jagorɗe makko andude e jagorɗe yimɓe gouvernement hewɓe no fewi o yahano goto noon omo yaduno e sete timmuɗo e nder ɓe o yaduno ene tawe hen ko wayno Moukhtar Wul Ndiaye kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la république wondude e madame Nahamintou Hamsi wula Mouknas ko jawgal kalfinagal ko fate cellal aade wondude e nani wula Choroga ko jawgal kalfinagal ko fate pétrole mine énergie kañum kadi woni joguiɗo konngol laamu woni porte parole ti gouvernement wondude e biteɗo Sidi Mohamed Ould Abdallahi on ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie toon to leydi Algérie wondude El Hassan wula wondude El Hassan Wulnaji wondude on noon ko conseiller à la présidence de la République wondude El Hassan Wul Ahmed on ko directeur général du protocole d'état ko oɗo sete woni ɓe o yaduno toon to Alger lamorgo leydi Algérie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen BCM woni banque centrale de Mauritanie ɓe tagui tigui ko neɗɗo foti ƴettude kay tawi koye mbadi application bancaire ɓe kolliri noon wonde kay
kay wonande kay persona physique wawe tan opération muɗum ɓurata 200 000 woni temedde ɗiɗi ujunere taw ko haalisa ugoya e limore heserde so tawi noon ko persona morale on noon wawa maximum ko wawi ƴettude ko 500 000 woni temedde joyi ujunere taw ko ugoya e limore heserde ko noon kadi ko loi kesso taw kadi yalti on loi noon ko gouverneur banque kam hono biteɗo Mohamed Lamine Wula Dehbi ko kañum siifi oɗon kayida hollide kay wonde dépôt maximal kala ñalawma et réception des virements pour une personne physique ɓurata 50 000 émairie transfert à compte ɓurata 40 000 taw ko ugoya e haalisa e limore hesande ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen député landa witeka Frida tawi ko avocat biyeteɗo El Eid Wula Mohammed en o waɗi conférence makko de presse aseɗa hanki o wonno mujibo conférence o noon ko andinde Mauritanie naɓe wurɓe nder leydi he ha e caggal leydi kala andinde kadi pignon national et international kala wonde kay ko kettuɗo gembe makko yidde gembanade subgoji yidde ardade leydi ndi e subgoji tijjaɗi e lewru juin 2024 o holliri noon omo famɗi kay omo holliri noon wonde kay omo faami dawrugol ngol no fewi ko heno dillata gila omo famdi koye dawrugol o dillata omo jogini ɗum humpito expérience yidde makko noon ko yaltinde leydi ndi e caɗele guurade e oɗo saaha joni o wi leydi Mauritanie kene wona joni duuɓi 60 ko heeɓi jeytade mum woni indépendance mum kono ha joni leydi Mauritanie limte e leyɗele ene tawi kadi ko ɓurɗe oɗo saaha joni kañum heedi hoore leyɗele keɗɗe hoore ko fati kay hutorade mbuñaari yatirde ɓaawo ɓurde kay andirede ko fati e mbuñaari o wi noon duuɓi 63 hannde ko Mauritanie heeɓi indépendance mum kono ha joni leydi ndi ina limte kay e leyɗele ɓurɗe heewde human bindi en woni tigui ɓe jiyata bindi ɗum noon woni tigui ɓe jiyata bindi o holliri kadi leydi ndi ha e oɗo saaha joni ene limte e leyɗele taw ko ɓurɗe heewde kamje foof e alɗude ko ɓuuri heewde ɓesgu ko basal cattugal tawete o holliri noon Mauritanie kadi guila heeɓi indépendance ha fayi oɗo saaha joni ko ɓuuri hewde gueɗe guura ñameteɗe ma jiggoyo caggal leydi ko fati e safruji médicament ji kala ma jiggoyo caggal leydi ɗum noon ko hunde fonde nattude ha laaɓa o andini yimɓe noon so tawi kay mbaɗe makko hoolare dokkimo ndeɗon hoolare haw ardima leydi ndi ɗeɗon gueɗe kala ma nattu ha laaɓa ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar so nummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaden aseeta hanki o landaji kewɗi taw ko yimɓe landaji kewɗi e yimɓe hewɓe taw ko lundiyankoɓe laamu Macky Sall mbaɗino moɓodiral mumen to Dakar namdade noon yo subgoji onɗo mujiba moɓodiral ngal ko namdade yo subgoji hooreje leydi yuɓɓine ko adi 2 avril 2024 siftinde o noon 2 avril gasata ha laaɓa deuxiéme mandat mo Macky Sall moɓodiral ngal noon wonno tigui hay wonde sinno kay ko renduɓe sago mumen e miijoji mumen ko moɓinal ngal gasiri tigui gasirani no yoɗiri saabu kay ngal gasiri ko pelɓodiral e garmi gara hakkude yimɓe Khalifa Sall e yimɓe Ousmane Sonko potital ngal wanno koto Bowal ngal HLM Grand Yoff koye saaha noon président représentant Khalifa Sall wonno tigui wadde discours mum ko ɗon ɓeɗon yimɓe Ousmane Sonko gone sifludemo ene gullane kadamo haalde hollirde ko ɗum noon yimɓe Khalifa Sall ko ñelli holliri hen mettere men no fewi ha ɗum wonti dukkoji refti hen ko werdodiral kaaje e garmi gara ha tigui police sariɓe sakiɓe teskama noon e nder garmi gara he werla goto taw ko auto Dakar acti wawi tigui auto mum wawi herede hen taw ko parabrise auto o kañum woni ko heela hen e ɗe noon beddugol kaaje ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen aseɗa hanki o sanga midi woni 12 heures cumo kulɓinigo waɗi to nokku biteɗo Nguy jeeri ko wuuro tawtego e nder arrondissement mo yang cumo ngu noon waɗi tigui koye nder école wuuro ngo tawi ko caaleje ɗiɗi tawi ona école noon tawi hen caaleji ɗiɗi ɗen caaleji noon to élewaji waɗannoɓe 5e année et 6e année ko hen jangganno ɗen caaleji ɗiɗi noon cuumi ha wonti ndondi
dendagal noon dendagal noon banguji wondude table e matériel gonnoɗo hen kala haydara ala ko yalti foof sumi ko ha wonti ndondi Allah yettama noon hay neɗɗo goto wasani hen fittade mum hay goto kadi gañaki hen jeeri Mamadou ko kañum woni directeur école o holliri saabi cumu ngu noon ko ouvrier ji gollotonoɓe kay taw ko agence gollotoɓe agence nationale pour les énergies renouvelables catala bitegal ANER kañum tigi wonnoɓe kayi wonnoɓe e installation courant sara ɗon ko ɗum addi mas onon ha cumugu waɗi cumugu noon cumugu kadi tawi ko forage cumugu kadi hawri koye forage goto mo wuuro ngo jogui on forage kadi ko panɗo oɗo saaha kala kono haɗani sagataɓe wuuro ngo rewɓe worɓe kala ɓeɓe siwoji ɓeɓe bidongaji ɓe mbawi darade darde mabɓe no dolno bonno kay haaɓe mbawi ñippude nguɗon cumu caggal cumugu ñippa noon gendarmerie waɗi constat muɗum préfet mo Linguére kañum e hoore mum hono biteɗo Modou Thiam ari toon ha yetti yiri guiti mum bonande nde no foti siftinde on noon sem mo nguy jeeri jogui tan ko kalasuji nayyi hen kalasuji ɗiɗi ko caleje gonnon ɗen caleje ɗiɗi kañum woni cumɗi kay ha wonti ndondi e oɗo saaha joni ha joni koye leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Médina Yoro Fula toon to wuuro witego Sinthiang Guiro ɓurgo lollide Medina Alpha toonne ko cumu kulɓinigo waɗi toon aseta hanki o ɗiɗi lewru Mboy woni lewru mars 2024 cukalel noon e nder cumu hen cukalel ngel duuɓi ɗiɗi wasi hen fittade mum cumu ngu noon tawi ko bebbeyel ngel ene ɗani e nder tiba mum kangel gotel e saaha kay nene maggel yano tigui ƴeewoyde nduggo woni kondima ko ɗon tigui cumu waɗi caggal mabɓe ko hen ngel wasi pittadu maggel tibaji kewɗi noon cumi toon ha paabi kadi binoɗi dakka guura e dendagal cumci mabɓe e cuɗari mabɓe e dendagal tigui koɓe moftuno e paabi e galleji kala sumi ha wonti ndondi leece mabɓe cumci kala sumi ha laaɓi ha wonti ndondi sapeur pompier en e sagataɓe kadi sapeur pompier en ala toon ko sagataɓe wuuro ngo kañum ena tigui daari kayem ha mbawi folde cumu ngu siftinde on noon Medina Alpha ene tawe tigui koye nder commune mo Kerawana département mo Medina Yoro Fula e nder région mo Kolda ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen eɗa aji Baba Mala ko nalanke ngana lolluɗo no fewi e nder windere he kala o yonnani haydara noon e gueɗe kamtorinde baɗaɗe e oɗo jaydi yanke tawi kadi kañum ardi oɗo télévision biyeteɗo Sen TV mo leydi Sénégal biyeteɗo Maymouna Ndour Faye piyanoɗo kay jananoɗo jamma fiya labɓe tati e reedu guila jamma ɗum wonno ko guila ñande jamma alkamisa ene wiyata aljuma ɓennuɗo Baba Mal noon holliri hen mette mum mawɗe no fewi o holliri hen mette makko mawɗe no fewi o wi ɗum ɗo kay ko gueɗe cofɗe ɗo fewi ɗe potali yiyede e nder leydi Sénégal o wi noon o wi kadi jaydi o wi noon wonde jaydi yanke kay on holko hanni tawi kay wona waɗede gueɗe baɗi ni saabu kay o holliri jaydi yanke ko kañuma woni guite men ko kañum kadi woni noppi meɗen ɓen noon poti tigui ko toppitede kormen poti tigui ko hormede wona horguede ɗum noon ko konngudi Baba Mala o holliri kadi wonde jaydi yanke ko meccal tawi kadi ko meccal teddugal woni meccal dimal meccal meccede noble o noon o holliri wonde jaydi yanke fotani waɗede gueɗe kamtorinde no baɗini henene o holliri noon o holliri o wonde kaye e holliri wonde omo wondi e oɗon biteɗo Maymouna Ndour baɗaɗo ɗeɗo gueɗe kamtorinɗe no fewi omo ñagono ɗum tan nde guena rokkata ɗum cellal mum ha timma ha wawa tigui ummade cuuɗi cafriɗi fata golle mum e galle mum hano hannirta ni o erima kadi dendagal o ndino laamu ngu nde losgoji jaaƴi mbawata waɗede hen beele waɗɓe galɗo baɗal badɗo galɗo baɗal ene wawa yitede wiyete rewne lawol hano hannirta ni siftinde on noon Baba Mala ɓoyata tigui ummuno tourné muɗum o ɗamini wadde taw ko tourné international mo ɗamini wadde kay maw yillo yoga e guure yoga e guure e leyɗel tawtede e nder dongre Europe on noon tawa tigui on tourné fuɗɗoto ko ñande joyyi lewru mars gonɗen
leddu taw ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayi habaruji men ɗemgal pulaar seno mbima to leydi Sénégal koto leydi Mali paden Ibrahima Songo ko jayndi yanke ngana dowluɗo e nder leydi Mali ko kanko kadi wonno président de l'observatoire pour la démocratie et la bonne gouvernance e nder fedde nden fedde noon ko ɓoyani ɗo ko ɓoyani jagorgal leydi Mali kalfinare ko fati tigui e gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu firtino nden fedde ha sori ladde o tigui o firtino nde ɗon fedde kanko noon docteur Ibrahima Sango ala ko ala o beele noon est ce que o wonani e collimateur laamu transition ngu beele inde makko tigui ala e doggol taw ko ɓeena ilmiteɓe e añɓe laamu transition ngu ko namdala saabu kay ñande nogas e tati lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi kanko docteur Ibrahima Sango o waɗino kay formalité ji makko ha laaɓi tawa kay ko yidde ɗannade ummade Bamako faade Dakar nden noon o gayni formalité hawa naati e nder avion lana ndiwoka o jooɗi tigui e siège makko ko ɗon tigui dadiɓe tawimo ha e nder lanaka jaltinimo tawi kadi jaltinimo koye ndolago woni tigui mani militaire sanga ɗum waɗi ko sanga minuit ɓe kolliri noon wonde kay convocation koko waɗa e makko ɓaade noon convocation koko waɗa e makko o wawata yaltude leydi ɗi o holliri noon kanko hay convocation goto walla tigui hay ala ko tini e ɗe noon gueɗe baɗaɗe e makko caggal ɗum noon police des frontières wawi tigui rokkiddemo passeport makko ɓe dusimo haw fati galle makko kono noon o heɓani ɗannade kanko docteur Ibrahima Sango noon ko jaydiyanke dowlude no fewi e servi no fewi kayi kay saaha kadi e oɗo saaha noon omo jeeno tigui e ɓen taw ko ertoɓe kala saaha laamu transition ngu nde wawa tigui nde lanaka wawata jofde erade beele sumgoji labɗi labtuɗi ene mbawa waɗede nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali keddoɗen ha joni nden ka e kisal noon ina ngakkino fewi e nder jog leydi Mali kala ha tengti e nder Bamako lamorgo leydi ɗi ñande alkamisa nogas e jeenayyi février gonɗen ɗum sanga 19 heures woni 7 heures kikiɗe e nder centre ville woni hakkude Bamako ko sagataɓe tato joguitiɓe ha teddi tawi kadi joguiti ɓorniɓe tiniji militaire kañumen gari e dow moto mumen e saaha kay courant coupi ɓe naati e nder boutique goto taw ko boutique Mouhammedoune Bakissa Dramé ɓurɗo lollude banama c'est orange monimo Bamako courant tawateɗo face à face église protestante nden ɓe naati e nder boutique hen ɓe kawriti karti fiyande faade kay e biteɗo bana gonnoɗo e limde kay e wadde compte muɗum ko golli e oɗon ñalawma pellimo ko ɗon o yani ƴiƴam heddine walwalta kanko pellaɗo noon mo yaara duuɓi capanɗe tati e jeenayyi ko ɗen noon o wara ɗum noon o jeeyano koto wuuro nokku biteɗo Bamamba ɓoyani noon o hawri eladial caggal nde ɓe pellimo bandiji ɗi noon ɓofti dendagal koppareje ɗe tawno hen kala ɓe jaadi hen ɓe naati e soyde dadi ɓe notitima hen caggal ɗum udditima hen enquête men goski noon e yamirore mabɓe nawama to morgo ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali keddoɗen ha joni yen ha to kati ñande alarba nogas jeetati lewru février 2024 mayde ɗon ndu ko ñalawma musɗo no fewi wonande kay yimɓe jeeyaɓe to nokku biteɗo ko bo darhoto e nder commune rural mo Hontela e nder commune rural mo Hontela e nder cercle mo Bafulaɓe jammano ko ñande jamma nogas jeeɗiɗi ene wiyata nogas jeetati février ko babiraɗo mo duuɓi capanɗe nayyi tawi ko père de famille ko kañuma wari mawnuma tawi ko pelluɗomo fetela o rutti kadi o duppi goskiki kañuma e moto babi mo wari o kala mawni ko mo wari o wari ɗum o duppi kadi moto mum o haɗani ɗon kadi o rutti e sukaɓe on tawi ko sukaɓe tokosɓe o waɗi ɗumen gueɗe kamtoriɗe no fewi ɓen sukaɓe noon hen gotel ene yaara duuɓi nayya ɓurguel famdude guel ɓurɗo mawnude on yaara duuɓi sappo ene yaara e duuɓi sappo o lebtiɓe noon torliɓe o fiiɓe pioche woni pikkuji koye kewɗe ɓurɗo mawnude o noon tampino fewi kamɓe ɗiɗi kala ɓe mbarmi kono ɓuuri barmude
ko mawɗo jaarowo duuɓi sappo kanko barɗo ngal baɗɗo baɗal noon caggal ɗum ko ɗon o naati e soyde kono noon o nanga koto wuro witengo Bontome ene tawe sara no wuro witengo Sebala e nder commune rural mo woliya omo tawe oɗo saaha joni e juuɗe justice omona fadi visa makko faade kasso andaka taw noon holko saabi omo waɗa ɗeɗo gueɗe kamtude no fewi faade mawni ko faade kadi e ɓesgu muɗum ha joni ko leydi Mali keddoɗen haalisa kewɗo saabu kay ken wona 5 milliards woni milliard uji 5 taw ko franc CFA dirtinama majjinama melo hakkude bureau de douane mo kati faade trésor public ha ɗo noon andaka tigui holto haaliss o holto haaliss o sorna andaka taw haaliss o noon ko hakkude société biteɗo Sonatam et exonération des carburants pour société biteɗo énergie de Mali banque ɓen noon ko tigui taw ko on noon hakkude on haaliss o tilfi ɓen noon barile kewɗe walla mbiyen litre uji kewɗi taw ko carburant bindaɗi mbaɗaka tigui livré jettaki to foti yettade ɗo ɗeɗon koppereje ko ronkaɓe yitede sanction ngaji noon waɗama kono directeur général o ina ngakki kay wadde tigui mesure aji hano hannirta ni hono holliri kay jayde de e ɗum noon e ɗum niɓɓiɗi ha e oɗo saaha joni ɓurno wonde responsable o noon ko debbo on ko kañum wonno chef de bureau du pétrole kañum kadi wonno directrice des régional de douane mo kuuli koro on e wiyama teɓam on ko gila janvier 2024 en tawi tigui e niɓuɗo tokkaso kanko e jooma ngaalu goɗɗo woni homme d'affaire ɓurɗo kay forde e nder jeeyaɗe ɓurɓe forde e nder leydi Mali biteɗo Mama Allah ɓeɗon e cadre uji kewɗi goɗɗi taw ko gollotonoɓe société énergie de Mali ene tawi tigui e nder kaso kono teskama hewɓeɓe juuɗe mumen joofa taw ko tuumaɓe modduɓe tigui e dirtigol ɗeɗon koppereje ɓurjingol ɗiɗon ngaaluji nana bakkiti dola kaaji mumen enen jaaha hano hannirta ni e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sennumima to leydi Mali koto Burkina Faso paɗena weekend ɓennuɗo ɗo ko weekend musto no fewi wonande kay leydi Burkina Faso noon ko ñande aset nogas nayyi fayi alet nogas joyi lewru février mayno ɗum ɗo ko jagguitiɓe janguji taw ko janguji musɗi mbaɗi e nder yoga e guure leydi ndi kene wona 150 neɗɗo e nder weekend o goto mbasi wasde hen pittali mumen men tawi ko jambureɓe woni civil en ɗum noon koto rewo leydi ndi ɗeɗo guure kala janama ko wayno wuro witengo Komsil ga e wuro witengo Nodim e wuro witengo Soro ko guure tawateɗe to province mo Yettenga de ko to rewo leydi ndi ɗeɗon guure janam ñande aleta nogas joyi lewru février ndi bilan provisoire mbiɗen ko 150 neɗɗo mbasi hen pittali men kadi waɗi barmuɓe hewɓe no fewi matériel kewɗo kadi bonnama hen matériel kewɗo kadi bonnama hen hawlirama kay hono no holliri kay procureur mo Burkina Faso Ali biteɗo Ali Benjamin Koulibaly o holliri kadi enquête udditama hen on aset kadi Issa Yankoɓe woni chrétien wonnoɓe e juulu mumen taw en plein culte e nder église kañumen jananoma fodde 15 chrétien woni Issa Yankoɓe mbasi hen pittali men oɗon alet kadi 2 février to funnague leydi ndi jango kadi waɗi e nder juma e saaha kay juulal salatu woni juulal fajiri to wuro witengo Nathiaba Boani to noon ko fodde kadi 15 neɗɗo wonnoɓe e juulu men ene kabbirinde juula ko ɗon pittali men itta Burkina Faso noon kene wona duuɓi 6 hande ene tawi tigui e kaya mbeya e nder leydi he kala ha tengti noon hitande 2023 nde ene jeeya e hitande ɓurde musde no fewi saabu e nder ndeɗon hitande tan hollirama fodde kay ujunere 190 neɗɗo mbaɗama e ñanguji ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kedde Afrique jaɓɓuɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo a salminama juura en calmitima Ghalii Abou Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV
e ñalawma hannde o ko ndeɓiɗen kabaruji men ko fatti e dongre Afrique puɗɗoɗen ko leydi Mali jagorgal mabɓe ko fatti e gueɗe caggal leydi Abdoulaye Diop o wawi wadde kanko ɗon e haalande makko toon to Moscou caggal kadi o wiyano toon hono jinnu o wawi wiide ko artude e ko CEDEAO fawno e dow ɗen leyɗele tati woni Niger Burkina Faso wonde leydi hono Mali o arti hen tigui rigui o yañima kadi e hen e wiide kay wonde kay kamɓe ɗon ko CEDEAO ƴetti ko ɗe leyɗele ɗe wiide ko fawno e dow mumen ko sembi ono ene wayde hono hoybini ɗum wonno hen ko itti hen no fewi ene wayno noon kamɓe noon kadi koɓe jaggal ɓe gonno e nder leyɗele kono sahal ɗeɓe gonno kono noon fadarde de kamɓene aɓe jogui pandole mabɓe hono lattude ko wonde kay koɓe yaltuɓe e CEDEAO ha laaɓi car to cadde Hamad Idriss Déby bayini ñande hoyre-biir ɓennuɗo nde wiide kay kañum ko roɗo gam ardata ko leydi ndi subugoji mabɓe noon ko jeegom lewru mai ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi o wawi ɗum haɗa ɗon ko caggal balɗe nayyi hono tawa kadi ko walla balɗe tati e wargo oɗo lulliyanke biteɗo hono yaya hono Diallo ene wayno kanko lulliyanke gandaɗo no fewi ɗum noon kanko oɗo Hamad Idriss Déby o arel japparde he ko guila ujunaje ɗiɗi e nogas e goho ɗum noon ene wayno noon hayso tawi moɓodiral landa makko ka ene wayno kay taw kadi ko investir mum o kay wiide wonde ko candidat o faɗaɗe ha ɗum ni kanko mo fellitiden bayyinde wiide ko candidat Soudan ene wayno doy ko ɓen taw ko zone de ko ɓen paramilitaire en e guila mawon rewde lebbi tati ene kay menace taw kay ko jibinande hono leydi ndi ɗum noon ene wayno kadi koɓe kuppaɓe hakkude on kay e yimɓere nde tawno wadde ɓe ngala wawde hattan téléphone de wadde ɗiɗi communiquaji ɓe ngala ɗum hatta ɗum ɓe noon koɓe toon to Allah Jazira ene to banggue wargo leydi ndi walla capital o ene wayde en jogui caɗele mawɗe no fewi ene wayde ko kulhuli hakkude kay hulde kay mayde kay foof ene keptiɓe ɓen hoɓɓe toon to banggue wargo Khartoum RDC Congo ɓe nde ko sembeji SADC wonɓe kay banggueji holli ronkoɓe mabɓe taw ko ɓen leydi Congo to banggue funnague leydi ndi e ɗum golni lawol garnol ko ɓen kadi e sembeji ɗi ene mbawa kadi taw kadi ko yaade to guilay lewru kadi décembre hono ɓiɗo ɗum nde addini noon ɗen kadi ardiɓe kadi état major uji chef d' état major wona ɗen leyɗele e taw kadi ko keeriɗe rendude toon to Goma gam ƴewde feere kay no walliriɗo leydi hono Congo ha yalta e oɗo fatara wawa haɓede e ɓeɗo kadi rebelle en wiydeteɓe M23 président commission union africaine woni Moussa Faki Mahamat wawi ñiwde baɗe ngal katnugal nde leydi woni Israël wona nde leydi ho taw ko leydi Palestine e nde tawno mayɓe keewi e belsuɓe ma gon hono temedere ene wayno hono taw ko belsuɓe caggal kay ndeɓe ƴewanno walludeɓe e wawde kay addudeɓe hono e guura ko ɗon tigui ɓen mbawi hono jorde mabɓe kadi wona ɗen kadi condi noon aɓe ñiwi ɗum ɗo foof e caggal bayyinako ngoɓe mbaɗi ɗum noon Ghalii Abou Bah ko ɗum ɗo tunguɗen e dogre Afrique e ñalama ando taw wonno koye dande musidɗo gon altan Oumar Mbodji kon commence dow gam weltare a Yawo TV. Don kay mini anja keda tomi ko jange hebla sukaɓe Afrika nde tawno jane nene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede humpitede ɓuuri humpede ceerno men ceerno Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi ko noon kadi Alassane Oumar Mbodja golle ma jooɗi peewi takkusana juulama ha to galle ceerno Djiby Sy to Kuufa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 naccote e ko taari ɗum kala habruji men joolam jaɓeri koto leydi Ukraine putoɗen leydi Russie noon ene jokki ha joni aynade bomboji muɗum e nder leydi Ukraine koye andina mbaadi
noon Volodymyr Zelensky kañum woni hoorejo leydi Ukraine kañum woni hesɗitini e rango muɗum e ñagude mum faade kaya e leydi taw ko leydi walloɓe mo walloɓe leydi Ukraine woni leydi alliéji makko ne mbawa tigui nildudemo ko ɓuuri yawde e yaccade ɗeɗon kaɓirɗe biteɗe défense aérienne ko kaɓirɗe kay bawɗe heɓɓade bomboje beddeteɗe guila dow ɗe bonna ɗeɗon bomboje ɓe kaddi ɗum tigui yettade to foti yettade to ɓe waɗi erago noon ɗeɗon leyɗele nde ballatamo bombardement cakkitiɗo noon mo leydi Russie waɗi to leydi Ukraine ɓe mbari yimɓe jeegomo ɗum waɗi koto wuuro witego Odessa ko guerre hakkude Israël e Hamas oɗo saaha kala noon koye kaldigal wonno beele kay trêve woni tigui fiyande nde ne darto hakkude kaya leydi Israël hakkude mum e oɗon fedde witede Hamas on trêve noon ma saabo kay so tawi on trêve laatima ma saabo goppidagol otage uji Israël naɓe hewɓe tawi kadi koye gostodiral prisonnier ji ma balle kewɗe kadi guila e guura ha e safruji ma mbaw nadde eto bande de Gaza kadi ma ɗum wona fartange wonande julɓe kay Palestine naɓe wawde yettoyade kay juulede juma mumen biteɗo juma al-Aqsa e nder lewru korkante ndu to Tel Aviv noon lamorgo leydi Israël ko seppoji jokkodir toon ɗeɗo belɗe kala ɓen seppoji noon ko yimɓe ɓe kureji mumen ɓesguji mumen e jinnaɓe mumen nanga otage taw ko ɓiɗi ɓe juuɗe Hamas kañumen mbaɗata seppoji e nder leydi mumen hollude metti mumen e laamu leydi Israël namdade kay feere foof yo waɗe beele ɗiɗon otage uji ene mbawa woppitede ɓilto ha laaɓa e juuɗe ndeɗo fedde witede Hamas laamu Israël noon koko namdima joni ko fati kaya e ngal ɗon kaldigal ɓe namdima noon namdal mabɓe ko gotal so tawi kaye ɓe keɓani jaabuwol ngal ɗon namdal trêve o laatotako eten ɓe dartinta koɓe dartinoɓe kaldigal ngal namdal noon ko namdade kay wonde holno foti otage uji Israël naɓe holno taw ko wuurɓe holno foti keddi e juuɗe Hamas tawi mbiɗen ko otage uji wuurɓe ɓe kolori so tawi Hamas tottani ɓe liste doggol ɗiɗon étage uji wonɓe ɓiiliɓe juuɗe mabɓe taw ko wuurɓe so tawi ɓe keɓani ɗuma oɗon trêve jogorani wadde kadi koɓe dartinoɓe ngal ɗon kaldigal e oɗo saaha mo kaldeten dowlaji denduɗe Amérique wondude e leydi Égypte e catala Hamas kamɓe kala ɓe tawi toon to kerto leydi Égypte tawi to Qatar tawi nayiɓe toon noon ko kaldigal beele kay trêve on e wawa heɓede hakkude Hamas hakkude mum e leydi Israël koto leydi Pakistan paaɗen aleda hande tati mbooyi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas naya suudu sarɗiyeji ndu leydi Pakistan ɓe cuɓima biteɗo Shehbaz Sharif ɓe mbaɗi ɗuma hoore ɓe cuɓima ɗuma ɓe mbaɗi ɗuma hoore jagode leydi ndi woni premier ministre o meeɗino wonde noon e oɗon poste wonde hoore jagode leydi ndi ɗum wonno ko avril 2022 ha yetti lewru août 2023 omo yara ñalawma hande o duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi ɗiɗi ko kanko noon heeɓi polgo ɗaftodiranno noon koye biteɗo Oumar Ayub Khan noon on ko mbiri tawi ko gonnoɗo hoore tawi ko mbiri gonnoɗo hoore jagorɗe hono Imran Khan kanko tigui wallatno ko kanko noon ko biteɗo Shahbaz Sharif kañuma heeɓi polgu saabu kaye e nder suudu sarɗiji ndu hen temedde ɗiɗi e goho voix woni sarɗiyanke ko kanko on Shehbaz Sharif wonani so tawi ko Oumar Ayub Khan on heeɓi ko capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi voix woni sarɗiyanke ɓen woni wotanɓe mo siftinde on noon sumgoji sarɗiyeji ɗi leydi ndi wonno tigui ko guila ñande 6 lewru février maydu ndu sumgoji ɗi noon tumaɗi ne heewi tigui fraude ɗi ndewani lawol ɗum noon hono holliri kay yoga e ɓeɗen observateur uji taw ko arnoɓe tawtorede ɗiɗon sumgoji koto Malaisie paaɗena aleta hande o tati lewru mboya woni tigui lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi fodde temedde joyo neɗɗo mbaɗi moɓodiral mumen e diño mumen hollidde sunari men e siftorde kay yimɓe mumen tawi ko passager ji wonnoɓe e nder kaɗo lana ndi o ka avion taw ko avion Malaysia Airlines ka hinde HM 370 kana avion noon ko majjuka melew kene wona hande duuɓi sappo ha kemon ala ko laaɓi ko heeɓa e kaɗo e oɗon avion
avion majjuɗo e weeyo avion o noon majjuno ko guila ñande jeetati lewru mars 2014 ko vol mbiɗen Malaysia Airlines ko Hassan M700 370 ko kanka noon waɗanno liaison hakkude wuro wiyetego ko Lampour hakkude muɗum e Pekin en eka jolluno temedde ɗiɗi capantato e jeenayo neɗɗo tawi hen de ceer woni so feccama pecce tati hen pecce ɗiɗi ko chinois ji kañumen gonno e kaɗon laana ha ɗo noon ka yiitaka taw ala kadi hay goti ala e jonnoɓe makka yiitaka taw avion o noon avion ka noon avion ka noon hay sinno kay yoga e ɓen waɗoɓe recherche woni jiilaw kollen tigui walla laalaɗe jiitno e nder maaje kaɗe ni cikki wonde ko laalaɗe avion kono haydara hen ala ko leeri hay oɗo saaha joni ala ko leyri tigui ko heeɓa e kaɗon laana kadi ko mystére woni tigui ko ganuma ɓurɗo mawnude kay wonande aviation civile saabu kay hono ɗeɗon hono koɗo ganuma walla tigui hono oɗo mystére meeɗano tawa heɓede e laaɗe diwoje taw ko civil en e nder windere hekala ɓe namdima noon kamɓe koreji ɓeɗon jolnoɓe kan laana ɓe namdima noon nde laamu ngu dartono doole mum ponno beele kadi ne ummina ko fati e recherche woni jiilaw ha kaɗo laana wawa yitede beele hay sinno ko kedde goskiji koreji mabɓe ene mbawa yitede beele mbawade deyji mabɓe hano hannirta ni musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko weeli dumata ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñumen sehil men Saydou Abou Bah so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj ñalawma janggo o so ala ko faali ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Ablaye Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on